neɗɗo yo anndu ko woni neɗɗo yo anndu sono haala e aada mum oto wi tan oɗo wi walla oɗo wi waɗa witto ha ganda ko firti yimɓe hewɓe nanɗo sa yiɗi men hande pasiragal gandal ƴekiragal dendiragal ganda haysi noon gandine kalantoma tan koko yimɓe kalata ɗo ko tan kala mbaɗani witto ganda ko woni less min hande je peux prendre la parole mi haala en français mais l'homo africanus l'homo halopuransis a des valeurs universelles sa yiddi kam min nannuma e pasiragal bandiraɓe min kokkami ko needi wiya kala garɗo e galle pasne ɗum koy hoto peltoɗe komi resata oɗo mi resata ɗum ko banggue kono wiya innema aade foof neɗɗo foof ene foti fasnede neɗɗo foof ene foti fasnede faltaka woni julɗo o woni kefere o woni ɓalejo o woni debbo o wona des valeurs universelles ɗiɗon valeur universelle hande sa anda ɗum e nder leñol ma e nder pinal ma sa wiyama hande mondialisation ari globalisation ari an holno mbatta haydara wawa wadde muti a perdi wonta yi hande eɗen jogui mawɓe eɗen jogui anduɓe eɗen jogui des artistes nanɗo enen daari hewɓe hen geddi ko mbiyatmi geddi ko noon jinmi ko pamodiren suudu baba so taw mbaɗa woni e leydi min hande somi yehino jangguinoyde Canada walla France wonano pojirmi ni pojiranmi an hande sa yehino hande Bruxelles a yehino Sénégal kono neta toon ko a dañata ɗum kono neɗɗo ko mbawɗa faggade aduna foof neɗɗo to jeeyaɗo ɓuurani ɗum hunde foof so wona ɗum hande wonmo kaldannomi hanki ha mettini hen wi kam wallahi Sow an sa accani ɗiɗo haaluji ɗi ma meɗ arde rosaɗa tacca tan min jolma minen jolfuɓe ɓe mbimi onon jolfuɓe adi majjinde no Mauritanie wona par ce que on gonti hardineɓe adi majjinde fof ko pinal moon hankkadi ne majji temps émission moon son keeɓi radio walla télévision gadda toon ko Youssou Ndour walla Oumar Penne yima noon onon natti hay jogade ni tan fiyoɓe buuba leñol noon so ala nalankoɓe tan majji gati so taw fittandam haaɗi walla mi jertimo walla mi huuli mi wawa haalde holgonɗo porte parole mbaɗowo médiation nalanke